Debbo, reeno, reen hoore ma, to ngonɗaa e sahaa ma ɗo. Reeno hoore ma de. Hoto rew fijirde yiɗde weltinde fittaandu. Anne gorko, reeno fijirde hade ma bonireede, dañoraa heen kiso ko aɗa felore. Nimsu ko caggal golle. Waɗi mi wiide noon, rewɓe heewɓe ko noon puuntira, worɓe heewɓe ko noon puuntirta, funti ko fenaande. Nan haala. Kono kam, nganndaa, maletaake oon pijoowo woni oon sino. Kono eɓe kewti hannde, njejjiti konngol Allah, kono neɗɗo yo hul Allah. Anne debbo, jogo hakkille, o ɓiɗɗo ne yiɗ ma ene fijir ma. So mo yiɗno ma, o waddata ma ko jinnaaɓe makko, o waddata ma ko e leñol makko, o waddata ma ko e banndiraaɓe makko. Wallaahi, ka puuyɗo, pamɗuɗo hakkille. Ngati pinal ma ko ni, ka pamɗuɗo, pamɗinɗo leñol mum. So tawi a wiyaama ya reeno, mbiya ko aan jeyi hoore ma. Kono kadi, reento ko nafoore ma. Aan debbo, reen terɗe ma, hul Allah, sabu Allah omo fodani jiyaaɓe makko njoɓdi timmundi, ɓeen moƴƴuɓe, moƴƴirɓe, moƴƴinooɓe. Anne yento e ɓeen mate ngonda e malaaɓe, gonɗo e aduna noon ko jarribteeɗo tan. Kono noon, hul Allah, wallaahi ko ngollata e aduna ko, janngo laakara sa ari ka namdote ɗum fof. Jooni noon sa huccite joome takɗo mo so namdi ma mo, holko jogorɗa haaloyde aan musidɗo am?